أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. وعلمك ما لم تكن تعلم، وكان فضل الله عليك عظيما. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض، ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. إلهي أفوضت الأمور جميعها إليك، فدبرها بما شئت والطف، وسلمني اللهم يا رب واحمني، وخذ بيدي وامنن وجد وتعاطف. ثم أما بعد، قال السلطان الناصر لدين الله والآسر الكاسر لأعداء الله السيد أبو حفص عمر بن سعيد الفوتي رضي الله تعالى عنه وأرضاه ونفعنا به في الدارين آمين: إن الهدى في الذكر والسنة قط، وما اهتدى المعرض عن هذين قط، ما دون الأئمة الأعلام، تفسير هذين به يرام، ومنهما تحقيق ذا يرام، ومن خلا عن واحد يلام، وجامع الكل هو الإمام في أي عصر كان، والسلام. Seydi Tall. Banndiraaɓe tedduɓe heɗiiɓe, bisimilla mooɗon, eɗen jannga deftere meɗen Naylul Ulum fi Shatta al Funun lil Abdil Faqir Ibrahim al Mali. Eɗen njaare hannde al faslul ashiru, faslu battoowo 10, fi wasiyati al Imam Ibn Hazm rahimahullahu ta'ala li talibil ilm. Ganndo moƴƴo, baawɗo ganndal, jiyaaɗo Allah labaaɗo, ene wiya Ibnu Hazmin, on ene wasiyi janngoowo ɗaɓɓoowo ganndal. Omo wasiyi janngoowo ɗaɓɓoowo ganndal, holno haani waade, holko haani huccide e muɗum, holko haani reentaade, holko haani toppitaade. Ɗin ɗon wasiyaaji o haalata hannde. O wi: الفصل العاشر في وصية الإمام ابن حزم رحمه الله تعالى لطالب العلم. O wi: وجماع ما يوصى به متعلم من بعد تقوى الله فيما قالوا. وجماع ما يوصى به متعلم من بعد تقوى الله فيما قالوا: لا تحسد الأعلين منك دراية، وعلى الأصاغر منك لا تختال. لا تحسد الأعلين منك دراية، وعلى الأصاغر منك لا تختال. وتواضعا في العلم تزدد بهجة، ولتحترم من علمه مثقال. وتواضعا في العلم تزدد بهجة، ولتحترم من علمه مثقال. واحذر أخي بأن ترى متكلما فيما جهلت فيضحك الأطفال. واحذر أخي بأن ترى متكلما فيما جهلت فيضحك الأطفال. ومن ابتغى حصر العلوم جميعها أجدر به أن يستحيل الحال. ومن ابتغى حصر العلوم جميعها أجدر به أن يستحيل الحال. والكاتمون لعلمهم عن أهله فقد استووا في الحال والجهال. والكاتمون لعلمهم عن أهله فقد استووا في الحال والجهال. ولتبتعد عن ذم ما لم تدره فلكل فن في العلوم رجال. ولتبتعد عن ذم ما لم تدره فلكل فن في العلوم رجال. وأعز زاد في الحياة وبعدها هو كل ما لا يعتريه زوال. وأعز زاد في الحياة وبعدها هو كل ما لا يعتريه زوال. Winndannde men hannde ko ɗoon haaɗi. O wi: الفصل العاشر, faslu battoowo 10, في وصية, ko e laaɓgol reedu, e wasiyogol, e tinndingol al Imam Ibn Hazmin, ganndo ne wiya ndaani, rahimahullahu ta'ala, yo Allah yurmo mo, omo wasiyi لطالب العلم, ɗaɓɓoowo ganndal. Ibn Hazmin ko baawɗo ganndal, ko faaro juulɓe, ko Andalus wonno, Espagne, nde juulɓe njeynoo Espagne nde, toon o wonno. O fini, o janngi ko toon, o janngi ko toon, o waawi ganndal. Yonta makko, hono makko ne famɗuno. Adiiɓe ɓe hono makko en ene famɗi heen, arɓe caggal makko ɓe hono makko ene famɗi heen. رأيت ابن حزم ولم ألقه، فلما التقيت به لم أره، لأن سنا نوره مانع عيون البرية أن تبصره. Ko ganndo labaaɗo, ko baawɗo ganndal, ko daɗɗo e nder annduɓe, ko ceeɓɗo, ko belɗo haqqille, ko kadi ganndal muɗum nafti haa no feewi. Mo jogii deftere ne wiyee Muhalla. Defte l'islam no Izzu ibn Abdissalam haali ni, defte l'islam ko nayi. Defte l'islam mbiyaaɗe ko defte l'islam, ɗee ɗoo ko defte l'islam, ko defte nayi. Deftere makko nde ne jeyaa heen, woni Muhalla makko. Mo waɗi deftere ne wiyee Al Muhalla. Eywa, ko baawɗo ganndal haa no feewi. Bismillahi, o wi: وجماع ما يوصى به متعلم. Denndaangal ko ene wasiyee ɗum ɗoon ɗaɓɓoowo ganndal. وجماع ما, جماع الشيء firti ko جوهره، حقيقته, ɗum wiyetee جماع الشيء. Arabe ɓe ne mbiya الخمر جماع الاسم. Sangara rendini dendengal bonandeji. Sangara o woni dendengal bonandeji. Jima'u ma dendengal ɗum. Yusa bihi muta'allimun. Ko ɗaɓɓowo gandal ene wasiye. Wa jima'u ma haqiqa ɗum. Yusa bihi ko ene wasiye e muɗum muta'allimun ɗaɓɓowo gandal. Wa jima'u ma lasli ɗum. Yusa bihi ko ene wasiye ɗum muta'allimun ɗaɓɓowo gandal. Min ba'di taqwallahi, caggal kulol Allah noon. Ko mbasiytoɗa ko fof noon kulol Allah woni go'o. Nden noon kulol Allah woni go'o. Kulol Allah. Ko nde mbasiytoɗa ko fof, ko tinnintoɗa ko fof, ko kalantoɗa ko fof, ko caggal kulol Allah. Kulol Allah ngol ardi fo taw. So gandal alda e kulol Allah, eɗen mooli Allah, wonti gandal Iblis, eɗen mooli Allah. Min ba'di taqwallahi, ma kulol Allah ado. Wa jima'u ma haqiqa ɗum yusa bihi ko ene wasiye ɗum muta'allimun ɗaɓɓowo gandal. Min ba'di taqwallahi, caggal kulol Allah fima qalu e nder ko anduɓe kaali. Ko kulol Allah ngol adotode e nder ko anduɓe kaali. La tahsudil alayna. Wasiyaji keddiɗi ɗi puɗɗo arde. Nde wonno kulol Allah ngol ko ɗum woni ko Allah e hoore muɗum haali. Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Kule Allah, Allah andina mon. Kulol Allah woni cinkal gandal. Gandal so kulol Allah iwi hen tan wonti gandal Iblis eɗen mooli Allah. Kulol Allah en anda ko woni kulol Allah. No Ibnu Ashir wiri ni. Wa hasilu taqwa ijtinabun wa imtisal fi zahirin wa batinin bi dhatunal. Kulol Allah wona hunde tinde. Ko holɗum? Kala ko Allah wima mbaɗa. Kala ko Allah wima ngacca. Ko o wima e ko feeñi mbaɗa. Ko o wima e ko suuɗi mbaɗa. Ko o wima ya accu e ko feeñi ngacca. Ko o wima ya accu e ko suuɗi ngacca. Ɗeɗo jokli nayi, ɗiɗo jokli nayi woni jokli kulol Allah. Ko Allah wima ya waɗ e ko feeñi ko, mbaɗa ɗum ɗon e ko feeñi ko. Ko Allah wima ya waɗ e ko suuɗi ko, mbaɗa ɗum ɗon e ko suuɗi ko. Ko Allah wima ya accu e ko feeñi ko, ngacca ɗum ɗon e ko feeñi ko. Ko Allah wima ya accu e ko suuɗi ko, ngacca ɗum ɗon e ko suuɗi ko. Ɗum ɗon wiyete kulol Allah. Wa jima'u ma haqiqa ɗum yusa bihi ko ene wasiya ɗum muta'allimun ɗaɓɓowo gandal min ba'di taqwallahi caggal kulol Allah noon. Kulol Allah adi fof woni wasiya gadano. Fima qalu e ko ɓe kaali. Kulol Allah so sakkima, la tahsudil alayna, woto hasido. To hasido ɓurɓe ma, min ka jiraya tan, daɓɓe ma gandal ɓe, woto hasido ɓe. Woni rafi anduɓe. Anduɓe Allah no hokkiɓe gandal de, kono eɗen mooli Allah. Anduɓe ne keewi hasidagal. Ɓe jiɗodira. Aha. Hasidagal ko rafi anduɓe, te ko rafi ɓooyɗo eɗen mooli Allah. Yalla itte ɓerɗe meɗen. Yalla wallu en, yalla suuri en. La tahsud, woto hasido al alayna min ka ɓurɓe ma diraya tan gandal. Ɓurɓe ma gandal ɓe, ko Allah hokki ɓe. Allah waɗi ɗum ɗon. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimu. Kala gando won gando gonɗo dow muɗum, ko noon Allah fecciri. Woto hasido hettuɓe ma dow ɓe. Sa hasidaki ɓen ɗon, kadi wa alal asagiri minka la takhtalu. Woto farno e dow ɓurɓe ma famɗude ɓe. Ɗeɗo pele ɗiɗi yaɓɓuɗe ɗo, sa yaɓɓi ɗeɗo tan gandal ma tabiti. A hasittaku ɓurɓe ma gandal, a farnotako e dow ɓe ɓurɗa gandal. Ɓe a hasittako wonɓe ma dow ɓe, yettu Allah ko Allah hokkuma ko en heƴma. Ɓe ɓurɗa ɓe, woto farno e dow maɓɓe. Ko Allah waɗi ɗum ɗon, ko Allah ɓurnuma ɓe ga, ɓurni ɓe to dow maɓɓe. Woto hasido ɓurɓe ma ɓe, woto yawo ɓe ɓurɗa ɓe. La tahsud, woto hasido al alayna minka ɓurɓe ma diraya tan gandal. Wa alal asagiri minka ɓurɓe ma famɗude gandal ɓe. E dow ɓen ɗon la takhtalu, woto farno e dow ɓen ɗon. Nden noon woto hasido ɓurɓe ma, woto farno ɓe ɓurɗa. Wa tawada'an fil ilmi, jankinoɗa e gandal. Gandal yadata ko e yankinade. So gandal wondi e mawnikinaare tan, eɗen mooli Allah wonti gandal Iblis. Eɗen mooli Allah, Yalla wallu en. Wa tawada'an, jankinoɗa fil ilmi e gandal. Tasdad, ɓeydoroɗa bahaje tan jondam. Gandal so wonde e yankinaare ɓeydoto ko yodde. Gandal e mawnikinaare ko gandal Iblis. Eɗen mooli Allah. Iblisa ɓe mbi hade makko halkaade. Habaru ari, telli e malaikaji ɗi fof, wonde jiyaɗo Allah goto ne jogori bonirede. Malaikaji ɗi fof kuli, goƴa koye muɗum. Nde ɓe gandina wonde jiyaɗo Allah goto ne jogori bonirede, Allah andini ɓe wonde jogorɗo bonirede. Allah tintini ɗum ɗon malaikaji ɗi, ko adi nde Iblisa bonirte. Nde ɓe tintinama won jiyaɗo Allah jogorɗo bonirede, malaikaji ɗi fof jeehi to Iblisa, kanko woni mawɗo. Yo du'onoɓe, yo Allah danduɓe e bonirede nde. O du'aniɓe kamɓe fof, yo Allah dandu mon, yo Allah dandu mon. O yejjiti hoore makko, o du'anaki hoore makko. Hoko addi ɗum ɗon, mawnikinade, o yankinaki. Sikkanno to o heɓi to hankadi nam ko ɗon haɗata. O du'ani malaikaji ɗi fof, yo Allah dandu mon, o yejjiti du'anade hoore makko, eɗen mooli Allah. Ɗum woni wa tawada'an, yankino fil ilmi e gandal, tasdad, ɓeydoroɗa bahaje tan jondam. Woto haasido hay, hul Allah. Woto haasido hay gooto. Woto faarno e, woto haasido hay gooto e ɓurɓe ma ɓe. Woto faarno e dow ɓe ɓurɗa ɓe, njankinoɗa e ganndal ngal. Ɗum ɗon so yawti, wal tahtarim, teddina man ilmuhu, mo ganndal muɗum misqalun, fodde ko kabbel paggiri. Jogiiɗo e ganndal hay misqala zarratin, teddinmo, wona kanko teddinɗa, koko o jogii ko teddinɗa. Jogiiɗo e ganndal hay sinno ko misqala zarratin, teddin joomum. Eɗen ñaagi Allah, yo Allah newnan men. Ɗum ɗo ko wasiyaaji tiiɗɗi haa no feewi, nde wonno wasiyiiɗo ko gannduɗo ganndal, baawɗo ganndal, gannduɗo ko suuɗi e ganndal e ko feeñi e ganndal. Ko on wasiyiiɗo wasiyaaji woni Ibnu Hazmin rahimahullahu taala. Ko geɗe tiiɗɗe haa no feewi. Wa tawada an, njankinoɗa fil ilmi e ganndal, tasdad, ɓeyɗoroɗa bahjatan njoondam. Kala no njankinoriɗa e nder ganndal ngal, ngal ɓeydoto ko yooɗde. Wal tahtarim, teddina man ilmuhu, mo ngannduɗa ganndal muɗum misqalun, ko fodde misqala zarratin. Ganndal mo ngannduɗa, neɗɗo mo ngannduɗa ganndal muɗum ko fodde gabbel paggiri. Ko o jogii ko ene famɗi de, kono teddinmo nde wonno ko ganndal o jogii, ko mirasun nubuwati. So ɗum ɗon fof waɗi, wahzar, ndentoɗa ukhayya, musiggelam, ko tasghiru akhin, wahzar ukhayya, ndentoɗa musiɗɗam, musiggelam, ndentoɗa bi an tura, nde njiyeteɗa mutakalliman, aɗa haala, fima jahilta, e ko a annda. Kala ka a annda, woto haal. Kala ka a annda, woto haal. Wahzar, ndentoɗa ukhayya, musiɗɗam, bi an tura mutakalliman, nde njiyata aɗa haala, fima jahilta, ko majjuɗa. Woto haal ka annda. Ɗum ɗon kadi ko e wasiyaaji jeya. Sa haali ka annda, fa yadhakal adfalu, sukaaɓe njalma. A haali ka annda, ngonta biskitorde, ngonta jalkitorde sukaaɓe. Wahzar, ndentoɗa ukhayya, musiggelam, bi an tura, nde njiyeteɗa mutakalliman, aɗa haala, fima jahilta, ka annda. Sa waɗi ɗum ɗon, fa yadhakal adfalu, sukaaɓe njalma. Ɗum ɗon kadi ko e wasiyaaji jeya. Hul Allah, woto haasido hay gooto e ɓurɓe ma, woto faarno hay gooto e ɓe ɓurɗa, yankinoɗa e ganndal, teddin mo ganndal mum ko manki, ko fodde misqala zarratin, woto haal ka annda. Wa man ibtaga, on ɗaɓɓuɗo hasral ulumi, surde gannde ɗe fof, renndinde gannde ɗe, sura ɗe jami'aha, denndengal majje. Denndinɗo, jiɗɗo renndinde denndengal gannde ɗe, ajdir bihi, haandine makko, an yastahila al haalu, nde alhaali waylitto. Biɗo ma renndina kala ko annda, annda. Ala, o jogori ko wasde anndude hay huunde. Gannde ɗe fof keɓdataako. A suɓoto heen, en kaalino ɗum caggal, min kulli shay'in yustafa akhyaruhu, iz naylu kulli ilmi sahi muhalu. Dañde gannde ɗe fof dañjotaako. Haadi ɗe fof ɗe dañjotaako, woto wiya aɗa daña denndengal gannde ɗe. Neɗɗo waawa janngidde huunde fof. A janngan heen, ngacca heen. Nden noon suɓo ko ɓuri moƴƴude ko jannga. Wa man ibtaga, on mo ɗaɓɓi hasral ulumi, surde dende ɗe, gannde ɗe, jami'iha ma walla jami'aha, denndengal majje ɗiɗɗi fof ene cella. Ajdir bihi, haandine makko, an yastahila al haalu, nde alhaali waylitto. Alhaali waylitto, o jogoraani dañde hay huunde. Biɗo ma renndina denndengal gannde ɗe, jogoraani dañde heen hay huunde. Ajdir bihi, haandin e makko, an yastahila al haalu, nde alhaali waylitto. Alhaali waylitto woni o waasa dañde hay huunde. Wa man ibtaga, on ɗaɓɓuɗo hasra, surde e renndinde, al ulumi, gannde ɗe, jami'aha, denndengal majje, ajdir bihi, haandine makko, an yastahila al haalu, nde alhaali waylitto, o waasa dañde hay huunde. So ɗum ɗon yawti, wal katimuna li ilmihim, sa dañi ganndal woto suuɗ, saktu. Allah anndinir ma ko mbeɗa ma anndin heddiiɓe ɓe. Sa dañi ganndal, woto moftu ganndal ngal. Ala, saktu ganndal ngal. Wal katimuna li ilmihim, surɓe ganndal mum en, mofti ganndal mum en, cuuɗi gannde mum en, an ahlihi, ga haanduɓe heen. A yi oɗo ne haandi heen, a haɗii mo. Faqad istawaw, on potondiri, fil haali, e alhaali, wal juhaalu, e jaahileeɓe. Sa suuɗi ko nganndunoɗa, a waasi jannginde yimɓe. Aan e jaahileeɓe ɓe fof on poti. Jaahileeɓe ɓe alaa ko kaali, aan on alaa ko kaalɗa, aan aɗa jogii, a anndinta. Jaahileeɓe ɓe ngalaa nganndinta, on ngoni gootum, aan e jaahileeɓe fof kon gootum. Wal kaatimuuna, yimɓe suuɗɓe, li ilmihim, gannde mum en, an ahlihi, ga yimɓe haanduɓe heen. Ɗum ɗon ko wa'iidi mawɗo woni e muɗum. Neɗɗo suuɗata ganndal kaanduɗo heen. Sa suuɗi ganndal kaanduɗo heen, Annabi wi, "Man katama ilman an ahlihi uljima bilijamin minan naari yawmal qiyamati." A yi kaanduɗo e ganndal, a saliima anndinde mo yawmal qiyamati, mbaɗanteɗa ko labangal njamndi, labangal jeyngol waɗe e hunuko maaɗa, eɗen moodi Allah. Wal kaatimuuna, suuɗɓe, li ilmihim, gannde mum en, ɓe cuuɗi gannde ɗe, an ahlihi, ga haanduɓe heen. Faqad istawaw, ɓeen ɗoon poti, fil haali, e alhaali mum en, wal juhaalu, ɓe potondiri e majjuɓe. Sa suuɗi ganndal tan, aan e mo annda o, on ngonti gootum. So ɗum ɗoon yawti, wal tabta'id, tinnoɗa, ngoɗɗitoɗa, an zammi ma lam tadrihi, woto ñinka annda e gannde. Ganndal ngal a annda ko woni, woto wi ngal wona hay huunde. Ala, wal tabta'id, goɗɗitoɗa an zammi ba ga ñingde, ma lam tadrihi, ko a anda e gande. Ka anda e gande, woto wi ngal ɗo gandal ko ni way, ko ni way, aɗa ñinga ngal, aɗa bonnita ngal, aɗa jalkita ngal. Accu ha ganda ngal taw a anda ngal. Wal tabta'id, goɗɗitoɗa an zammi ga ñingde, ma lam tadrihi, ko a anda. Fali kulli fannin, ne wodani kala fannu, rijalun, worɓe, fil ulumi, e gande. Gande ɗe fo e jomiraɓe muɗum en. Gandal ngal a anda ngal, woto bonnita ngal ɗon. Woto wi Ramza wona hay hunde. Ramza wona hay hunde, an a wawa Ramza. A anda ko woni hen. Sa andino, sa yidino e worɓe wawɓe Ramza, ɓe andan ko gandal tigi tigi. Woto bonnit manɗig, mbiya manɗig wona hay hunde. Ala, a yidani e wawɓe manɗig ɓe. Sa yidino e wawɓe manɗig ɓe, andan manɗig ko gandal. Ko noon yarata. Wal tabta'id, wal tabta'id, goɗɗitoɗa an zammi ga ñingde. Ma lam tadrihi, ka anda. Fali kulli fannin, ne wodani kala fannu, fil ulumi, e gande ɗe, rijalun, worɓe wawɓe ɗum kaddi bawal. Sa yidino e ɓen ɗon, a ñingata gande ɗe. Gande ne kewi, wa azzu zadin, ɓuri teddude e njoɓaari, fil hayati, e gurdam, wa ba'daha, e caggal gurdam fof. Ɓuri teddude e njoɓaari, ɓuri moƴƴude e njoɓaari, ɓuri hande e njoɓaari. Huwa kullu ma, ko dendengal ndin ɗon njoɓaari. La ya'tarihi zawalun, ndi gasata. Njoɓaari ndi gasata ndi, ndin ɓuri moƴƴude e dendengal njoɓaariji. Gande ɗe fof so ndendi, gande Qur'ana e hadis e fiqhu ɗe gasata ɗe. Gande ɗe ganduɗa a wondani mum e aduna, gondoya e muɗum e lahara ɗe, ɗen ɗon ɓuri moƴƴude. Wa azzu, ɓuri teddude, zadin, njoɓaari, fil hayati, e gurdam, wa ba'daha, e caggal gurdam. Huwa kullu ma, ko dendengal ɗum, la ya'tarihi, ko jolanta ɗum, zawalun, huɓgol. Gandal ngal ganduɗa huɓata, a wurdane muɗum e aduna, tawoya ɗum lahara. Woni gondal Qur'ana e ko yewiti e Qur'ana, e gandal sunna e ko yewiti e sunna, e gandal fiqhu e ko yewiti e fiqhu. Ɗin ɗon ɓuri fof moƴƴude. Gande ɗe fof ene moƴƴi, ala fof gandal ngal bonani. Gandal bongal wodani. Gande ɗe fof ene moƴƴi. Kono noon ɓuri moƴƴude ko gandal ngal ganduɗa aɗa wurda e muɗum e aduna, sa yehi lahara kadi tawoya ɗum toon. Ɗen gande ɓuri moƴƴude. Wa azzu, ɓuri teddude, zadin, njoɓaari, fil hayati, e gurdam, wa ba'daha, e caggal gurdam. Huwa kullu ma, ko dendengal ngal ɗon gandal, la ya'tarihi, ngal joltanta ɗum, zawalun, huɓgol. Gandal ngal huɓata, ngal ganduɗa a dañan baraji muɗum ga aduna ga, tawoya ɗum to lahara to. Ngan gandal ɓuri fof gande ɗe moƴƴude. Ɗum woni ɗon windande men haaɗi hande. Ɗum woni wa jima'u ma, haqiqa ɗum, yusa bihi, ko ene wasiye e muɗum, muta'allimun, ɗaɓɓowo gandal, min ba'di taqwallahi, caggal kulol Allah, fima qalu, e ko anduɓe kaali, la tahsudil alayna, woto hasido ɓurɓe minka e maɗa dirayatan gandal. Anduɓe ne kewi hasidagal, eɗen mooli Allah. Yimɓe fof anduɓe ɓuri wonde hasideɓe. Hasidagal moƴƴani de, eɗen mooli Allah, yo Allah dandu en. Woto hasido ɓurɓe ma gandal. Ɗum woni ɗiɗi. Wa alal asagiri minka la takhtalu, woto farno e ɓe ɓurɗa ɓe. Ɓe ɓurɗa ɓe woto farno e dow maɓɓe. Woni tati. Wa tawada'an fil ilmi, jankinoɗa e gandal maɗa, tasdad bahjatan, kala no jankiriɗa, kala no jankiniriɗa ngal ɓeydoto yodde. Woni nayi. Wal tahtarim man ilmuhu misqalu, teddin mo gandal mum ko fodde gabbel paggiri. Woni joyi. Wahdar ukhayya bi an tura mutakalliman fima jahilta. Rento musiggiram ne jiyataɗa aɗa haala ka anda. Woni jeegom. Sa waɗi ɗum ɗon, fa yadhakal atfalu, gonta jalkitirgel sukaɓe, sukaɓe jalma. Wa man ibtagha hasra al ulumi jami'iha, ma walla jami'aha, ɗiɗɗi fo en sella. Woto ɗaɓɓu surde dendengal gande ɗe. Woto wi aɗa anda kala hunde. Kala biɗo ma andu kala hunde. Ajdir bihi, handire makko, an yastahila al halu, nde alhaali o waylitto. Woni jeeɗiɗi. Wal katimuna li ilmihim, suuɗɓe gande mun, an ahlihi, woto suuɗ gande maɗa. Yimɓe handuɓe hen. Suuɗɓe gandal, yimɓe handuɓe hen. Faqad istawaw, potodiri, fil haali, e alhaali mun en, wal juhalu, e jahileɓe. Woni jeetati. Wal tabta'id, goɗɗitoɗa, an zambi ma lam tadrihi, ñingde ka anda, woto ñing ka anda. Fali kulli fannin fil ulumi rijalu, gandal fo ne jogi worɓe, fannu fo ne jogi worɓe e nder gandal. Woni jeenayi. Wa azzu zadin, ɓuri teddude e njoɓaari, fil hayati, e gurdam, wa ba'daha, e caggal gurdam. Huwa kullu ma, ko dendengal ngal ɗon gandal ngal ganduɗa, la ya'tarihu, joltantangal, zawalun, kuuɓal. A wurdane maggal ga aduna ga, sa ma yi tawoya ngal to lahara to, ngal gandal ɓuri fo gande mawnude. Toppito gande ɓurɗe moƴƴude ɗe o yiɗi wiide ma. Nden noon wasiyaji ɗin woni 10. Ɗeɗo geɗe 10 woni ɗe Imamu Ibnu Hazmin wasiyi ɗaɓɓowo gandal yo tinnito e muɗum. Kulol Allah go'o, accude hasidagal ɗiɗi. Woto hasido ɓurɓe ma ɓe ɗiɗi. Woto farno e dow ɓe ɓurɗa ɓe tati. Yankino e gandal, gandal ma ɓeydo yodde woni nayi. Teddin mo gandal mum woni fodde gabbel paggiri woni joyi. Rento woto haal ka anda. Woto wi aɗa rendina dennengal gande ɗe woni jeeɗiɗi. Woto suuɗ gandal ma handuɓe hen. Woto ñing ka anda e gande. Reerɗu e ko ɓuri moƴƴude e gannde, woni 10. Ɗum woni wa jima'u ma, haqiqa ɗum, yusa bihi, ko ene wasiya ɗum muta'allimun, ɗaɓɓoowo ganndal, min ba'di taqwallahi, caggal kulol Allah, fima qalu, e ko annduɓe kaali, la tahsud, woto hasido, al alayna, min ka ɓurɓe ma dirayatan ganndal, wa alal asaghiri, min ka ɓurɓe ma lesɗude, ɓurɓe ma famɗude, ɓeene la takhtalu, woto farno e dow ɓeen ɗoon. Wa tawada an, yankino, fil ilmi, e ganndal maɗa, tasdad, ngal ɓeydo, bahjatan, njordam. Tasdad, ɓeydoroɗa, bahjatan, njondam. Wal tahtarim, teddin, man ilmuhu, mo ngannduɗa ganndal muɗum misqalu, ko fodde gabbil paggiri. Wahzar, rento, ukhayya, musidgel am, bi an tura, nde njiyeteɗa, mutakalliman, aɗa haala, fima jahilta, ko majjuɗa, fa yadhaka al atfalu, sukaaɓe njalma. Wa man ibtaga, on mo ɗaɓɓi, hasra al ulumi, surde denndengal gannde ɗe, jami'aha ma walla jami'iha, denndengal gannde ɗe, ajdir bihi, handine makko, an yastahila, nde waylitto alhalu, alhaali makko. Wal katimuna li ilmihim, suuɗɓe gannde maɓɓe, an ahlihi, ga handuɓe heen ɓe. Faqad istawaw, ɓe potondiri, fil haali, alhaali maɓɓe, wal juhalu, e jaahileeɓe. A suuɗi ganndal yimɓe hanɓe anndineede. A suuɗiiɓe ganndal, aan e majjuɓe fof kon gootum. A haalata, majjuɓe kaalata. Wal tabta'id, woɗɗito, an zammi ma, ga ñiŋde ɗum, lam tadrihi, ka annda. Fali kulli fannin, no woodani kala fannu, fil ulumi, e gannde ɗe, rijalun, worɓe muɗum. Wa azzu zadin, ɓuri mawnude e njooɓaari, fil hayati, e nguurndam o, ba'daha, e caggal nguurndam woni maayde. Huwa kullu ma, ko denndengal ngal ɗon ganndal ngal ngannduɗaa, la ya'tarihi, joltantangal, zawalun, kuuɓal. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.